Assalamu alaikum. Lawol gongon en ngari e épisode 2 o comme no kalirnoɗen ni tan e premier épisode o. Donc jokken yewtude laren tawi en paami ko jagi ko haala ko e ko heddi ko kadi holno yarata. Caggal ɗum ɗon nde ɓe jeehi ha lewru ndu maayi ha waɗi balɗe 7 ɗon ɓe kalduno. Ɓe ngari ɓe dari ɓe noddi kadi famille on hawri ɓe mbi addiɓe ɗo ko sernude jawdi ndi. Julɗo kala mayɗo na acci jawdi na acci sukaɓe, jawdi ndi foti ko serndede. Ko ɗum takata jomum heɓa jam to woni to, heddiɓe ɓeɗo kadi keɓa jam. Ɓe ngari ko sernude jawdi ndi. Ɓe noddi ɓiɗɗo afoɓe kalanimo rendu ngo fof no dari. Ɓe mbimo min jiɗi gacca min ceernoɗa min peccana on jawdi ndi min mbaɗa mirage, goto kala heɓa ɓange mum e dow jaam, jokka haajuji ma min jokkoya haajuji amen, illa ala min mbarma min peccana ɓe jawdi ndi, walla mbara min keeda e jawdi he, walla minen heddi mawɓe heddiɓe ɓeɗo ta komin huuɗaɓe. Ɓiɗɗo o wi kanko de o salaki jawdi ndi fecce, ko haalno ko hanki ko ɗum o haalta hande. Ko adi jawdi ndi no fecce fof ko maccoɓe ɓe taw idoto feccede. Bam makko wi yoɓe gaccu ha ɓe jiiya mawɗo jiiliɗo ha yiiɗo ɗum ɗo feccanaɓe jawdi ndi. Walla ceerno ganɗo kulɗo Allah bawɗo feccande maccuɓe ɓe no wiiri ni. Walla mawɗo ganɗo bawɗo feccande maccuɓe ɓe hade jawdi ndi. O yiɗi ko maccuɓe ɓe pecce kamɓe tato, ɓe peccaneɓe kamɓe sukaɓe tato, mo kala e maɓɓe heɓa maccuɓe ɗiɗo, pecceteɓe koɓe tato, feccanteɓe koɓe tato. So ɓe peccanama goto kala e maɓɓe heɓa ɗiɗo. Ko hunde hawnide kono ko wawde wonde. Joom hakkille kala yo micto hen ko jagi. Ɓe goni ɗon e coow, ittu ala wattu ala ko ni, walla wona ni ko ni batten, walla wona ni batten, ha coow o dillere nde heewi tebdole. Allah waɗi noon kala ko jiiɗa e aduna na waɗi sababude, hunde kala na waɗi ñalngu mum. Ha dillere nde heewi waɗi mawɗo goto immornoɗo kadi he nokku naara e saare he. Allah waɗi nde dillere nde heewi coow o heewi o yetti o hawri he ɗum ɗon, o hawri e coow he e yimɓe ne kaala. Ɓe kalda e afo ono sali, wi kanko dal ko bama ko yamirimo ko inchallahu rabbi moɗum yiiɗi wadde, yoɓe mballumo no waɗa no ɓuuri koɓe coowata ko. Nde mawɗo o yetti, mawɗo goɗɗo immornoɗo he saare wonde wari e saare o hawre on ɗon coow. O salmini ɓe notaki saabu eɓe coow. O salmiti lawol gongol ɓe notaki eɓe coow. O heɓɓiti o wiɓe onon kam calminɗo on mate on jabotako. Ɓe mbimo min nanano. O wi assalamu aleykum wa rahmatullah, ɓe mbi wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɓe calmitimo. Nde ɓe calmodiri ha ɓe gayni, ɓe mbi onon de min tawi on ɗo saare naggam gimmoro, ɓe mbitemi ko kaari. Mi tawi on ɗo oɗon coowa, dillere nde heewi te mi anda hokko sababini ɗum, te ko on julɓe. Ndenoɗe ko wayni moƴƴani. Holko addi sababu e oɗo coowe ngoɗo duko ngo dukoto. Ɓe keɓɓiti, ɓe calmitimo, ɓe bismimo, o jooɗi, ɓe hokkimo ndiyam o yari. O wiɓe ay oɗo ɓeɗo sukaɓe tato bamma ɓe sankinoma hikka waɗi duuɓi 3. Min etima min endima yo jawdi ndi waɗi mirage, goto kala heɓa ɓange mum, kono afo o jaɓani. O wi bamma ko winomo so tawi o yalti aduna hade jawdi ndi serndede, yo maccuɓe ɓe ceernde taw, maccuɓe koɓe tato, kamɓe ɓiɓɓe ɓe koɓe tato. O wi bamma ko wi yoɓe gaccu ha ɓe jiiya ceerno kulɗo Allah bawɗo ɓe sernande maccuɓe tato, mo kala heɓa ɗiɗo. Walla ɓe jiiya mawɗo ganɗo bawɗo ɓe sernande ɓe maccuɓe tato, mo kala e maɓɓe heɓa ɗiɗo. Talibaɓe ɓe mbi ɗum wawa wonde. Sernaɓe ɓe mbi ko ɓangmi ko janngude hande mi meeɗa ɗum yiide e deftere, te mi wawa ɗum wadde. Yiiliɓe ɓe mbide ko ɓangmi ko tabde tepperam, miɗa yaha mi rewi e guure kewɗe, mi rewi e cee kewɗe, ko kala mi yii e ko kala mi nani, kono ɗum ɗo ko gil jibinami ko hande nanmi ɗum. Hono yimɓe tato ceernde nante maccuɓe tato,
mo kala e ma téléphone tagno yewtere nde taƴi joni waaji garɗo o woni mawɗo garɗo o wi ko ɗum bamma wima o wi eyyi ko ɗum bam wi o wi alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah mi jarnima wonde no ko bama nde yata accirima konngol a ayni a reeni a sammi a manam a waɗi respecté konngol ngol ha jawdi ndi feccaka guilden o wi onon mawɓe wonɓe ɓe enen mi yetti on mi jarni on guilden ko on kaɓani koye makko on baddani makko hangu ñangu dawi o wi ɗum noon enen fof en jetti Allah o wi onon ɓe mawɓe wonɓe ɗo ala e mon meɗɗo yiilade ha yii ko wayni ɓe mbi ala minen de mi meeɗa yiide o wi onon sernaɓe wonɓe ɗo ko jannguɗon ko fof ala ɗo meɗɗon nande ko wayni walla jannguɗon ko wayni o wi ala mi meeɗa janngude talibaɓe ɓe ne mbi wallahi ɓe meeɗa ɗum nande o wi ko bammaɓe wi ko na wawi wonde ko hakkille kewɗo mo gasata manam miijo hewngu ngo gasata bamma ko arno ko okkude ɓe hakkille bamma ko wi so maayi wata jawdi ndi fecce sona maccuɓe yimɓeɓe pecce maccuɓe tatoɓe pecce mo kala heɓa maccuɓe ɗino bamma ko yiɗiɓe hollude neɗɗo so maayi acci sukaɓe acci jawdi accirani jawdi ndi yo sernde goto kala heɓa gueɗal mum rewa lawol belgol mum hande so jawdi serndama galle ko goto kamɓe fof koɗu e galle na en waɗi yimɓe ɓe kewani hakkille manam ɓe ƴoƴani ha ɓurti walla mbiyen puyɗo ɓe ñamirta seese ɓe mbaɗata ko waɗi fayida haaju mabɓe ala heɓa boni ko moƴƴi ɓe ñamat jawdi joni ɓe gayni heddiɓe ɓe Allah walli ɓe joom en hakkillaji ɗi ɓen laran no mbaɗiri jawdi mabɓe hani ñoŋa ɓe pewna ha haydara yakkota ko hen ɓe ñamat ko ɓe poti ko ñamde kadi ɓe mofta ko ɓe poti ko moftu so Allah waɗi noon ɓe gona ɓe jogaki ɓe hakkillaji walla ɓuurɓe ɓe hen famɗu mbaɗiri jawdi ndi no weliri ɓe janggo he jaam ɓe gayni mawdirawo o no jogui mawdirawo o wiyata ko huuɗaɓe yaltinaɓe galle o enɗam noon taƴa wona ɗum baba o yiiɗi baba o yiiɗi ko yoɓe ndendu ɓe gona gotum saabu soɓe ceerdi jawdi ɓe ceerti fof goto kara lewi lawol mum ɓe pusirte goto goto walla ɓe mbaɗirte goto goto walla ɓe kelirte goto goto haɓe gasa kono soɓe ndendi kamɓe fof ɓe ndendidi doole mabɓe hay goto susataɓe ngal cuusal wawde ɓe ñappade ha bonanaɓe ne wonda bondere wonde o wiyani wata jawdi ndi sernde kono ko yondi serndede hakkille ɓe jogorondi hakkille ɓe jaara e hakkille haɓe guura hen koɓe poti ko wurde ta hay goto tampinani goɗɗo o wi ngare min miɗa on wawi serdande maccuɓe tatoɓe mo kala e mabɓe heɓa ɗiɗo caggal ɗum ɗo onon jahon ceerda noon ɓe jawdi ndi mo kala heɓa ko mum ɓe gandanno ɓe jogirto wondo o noddi mawɗo o wimo yo daroɗam o noddi miñiraɓe ɗiɗo ɓe wiɓe yoɓe daroɗam ɓe goni tato o wi oɗo maccuɓe ɓe wiya maccuɓe ɓe nana o wiya ɓe daroɗam maccuɓe goni tato sukaɓe goni tato keɗoɗe ko kalanmi koko jagui kala mo famani ne sa watti kam message e oɗo numéro WhatsApp mo jiita o numéro WhatsApp bindiɗo ɗo en mi laɓɓinanama ha laaɓa walla so tawi waɗi ko pamɗa hen kadi ko ɓuuri ko pammi ko sa waɗi kam message mi heeɗo ha hande jewten pamodiren ko yewtere ɓeydude hakkille e miijo hewngo o wi mawnirawo o yo daroɗam mawnirawo o dari o wi miñiraɓe ɗiɗoɓe yoɓe jaaɓe tawtora mawnirawo miñiraɓe ɗiɗoɓe jeehi tawtoyi mawnirawo o wi mawnirawo o bama wino so yeehi o yalti aduna ɓe miñiraɓe ma ɗiɗo ko jiyaɓe ma ko an jeeyiɓe o wi sukaɓe o nani sukaɓe mbi eyne o wi oɓe jaaɓi o wi min jaaɓi o wi mawɗo o nani mawɗo o wi o wi a jaaɓi o wi mi jaaɓi o wi mawɗo o yo immo ɗon o wi ɓen miñiraɓe ɗiɗo hole mon keccuɗo ɓe mbi ko oɗo o wi on yo daroɗam o dari o wi miñirawo goɗɗo o yo tawto e mo
miñirawo tataɓo yo tawtu mawdirawo mo rewi hemo o wi maccuɗo goto yo tawto e ɓe kamɓe ɗiɗo o wi on mawnirawo dewɗo hen ni ɗiɗaɓo bama wino so yalti aduna o miñirawo dewɗo ma o maccuɗo ko an jeyɓe on heeɓi ɗiɗo o yiɓe on nani o wi mi nani ɓe mbi on jaaɓi ɓe mbi min jaaɓi o wi on yo mawdirawo yo immoɗon tawta e mawdirawo joni ko miñirawo o tan heddi ɗon o wi maccuɓe ɗiɗo ɓe yoɓe jaaɓe tawta e miñirawo maccuɓe ɗiɗo ɓe jeehi kadi tawti miñirawo o wimo bama wino so yalti aduna ɓe maccuɓe ɗiɗo ko an jeyɓe on ne heeɓi ɗiɗo o wi ɗum ɗon woni ko firti ñande fof mawdirawo o ñalngu mawdirawo o dawi jogui ko foti liggade kamɓe miñiraɓe ɗiɗo ɓe yoɓe tawto maccuɓe ɗiɗo ɓe ɓe jaaha ɓe liggano mawdirawo ko foti ko ligganede mawdirawo o jarnaɓe du'anoɓe ñande ñalngu on dewɗo e mawdirawo he dawi dañi ko foti ligganede walla ko yiɗi waɗanede walla ko foti wadde yo maccuɓe ɗiɗo ɓe tawtu miñirawo tataɓo o ɓe jaaha ɓe liggano mawdirawo maɓɓe on ɗon on deuxiéme on du'anoɓe jarnaɓe o wi ñande miñirawo ɓurɗo on famɗude ñande ñalngu makko dawi yo noddu mawdirawo mo rewi o e mum e maccuɓe ɗiɗo ɓe ngara ɓe ndenda ɓe mballa mo o liggo ko liggoto ko o du'anoɓe bamon wi tottirani accirani ɗo jawdi ndi yo on peccudimo kala ñama bange mum ɓe gasna ɓe keddora jawodiral ala e lurodiral ala majjodiron carodiron kañum heɓa e mon gueɗal bamon wi ko yo on dendu no dendi ɗum ɗon ni hanki maccuɓe ɓe e miñirawo yoɓe jaɓan mawnirawo o ko mawnirawo o jeyɓe dewɗo o hen heddiɓe yo jaɓanmo ha miñirawo famɗuɗo o hen heddiɓe ɓe yoɓe jaɓanmo donc ɗum firti ko ndende wata on certe ko rendi fof ɓuuri ko serti jamanu hande o sa laari kala wiyaɓe exemple ɓuuri famɗude tan ko neɗɗo goto wawi ko yimɓe ɗiɗo ɓuuri ɗum wawde ko yimɓe ɗiɗo wawi ko yimɓe tato ɓuuri ɗum wawde ko noon ha abbi ɗum sa laari ko yimɓe temedere mbawi ko so ɓe goni temedde ɗiɗi ɓe mbawi ko ɓuuri ɗum donc nanggodiren ballodiren jurmodiren muñodiren ñagoɗen Allah waɗane en jaam waɗane en sutura. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.